مين هو إليمان كان ريبريزانتان دي ني دار ديبارتمانتال مو غوديري ان ميم تام باجينغو e ko min ari do hande e reunion amen momin noddono do to district sanitaire mo goudiri e won iwnobe dakar ngari do pour yidude amen e pour haldude amen e pour yewtide amen e der yewtere he non be kolli min yewtere ne wawata yaade tiagal almamebe wuro go e environ de goudiri ben fof tawtorama hen ma ngara tawtere e minen de daruji di min ngari min tawtara e der yewtere de e sans famuji gonnode do e environ de goudiri Allah wadi non yewtere nde yewtama famondirama e minen darnda men hen minen surtout ma minen de dar en en même temps badjen gohen be gaddi do hande hala wat ka faida kadi wonduga e sariya hala ka woni wadde planification mo be namdi o namdi ko cellal rewbe be namdi kadi ko yidondirde bibbe jibinteebe be gas so biddo sellani di muyninte do sellani jogordo jibine do sellani ayne don ko tampere tan tawata jonno be ngari holliddi min non so tawi minen rewbe wonbe do be amin bawi wadde sensibilisation kadi beydude wadde sensibiliser afruji di woni holdum wonde woni rewbe be jabde wadde be planik be basa fawndirde jibinirgol mabbe bele be bawa woddondirde jibinirgol gol be bawa kadi e der woddondirde jibinirgol he danji hen cellal mabbe e ngartam balli mabbe he de wasiyo renno go ha hote worbe be ko be do gaddi do hande ko ena anda ko boyi ena hula hen non wonande baba be be oto nande dum tan wiye baade alma mebe nyeyama hen ndekere baddo fone moji ala wona baddo fone moji be mbi ko desade so wadi no jibinirte ni bele jibinirgol mum ne woddondira wona baddo fone moji de ala ko desade mo ganduda surtout ma so bami redu koy rafi wondar abe jiddi so bami redu jibine jam woddondira jibinirgol gol hayso koy der duubi didi muynena hen biddo waawa rende hen biddo waawa hokkude biddo kadi cellal foti hebde endu mum de ko dum be min do hande kadi ko dum min jidi wasiyade bandiraabe men rewbe waabe no min bayni bele no waawa nangtaade ko way non